en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ene woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo njeslaare jeetati mbooy hitande ujunnaje 23 ɓataake men fayti koye gurdam galleji men. no gowɗen wadde kala alarba haalde men gurdam galleji, sabu ɗon gandi yewtere buuɗal yurmeende fuɗɗi ko gila 2015 woni hitande ujunnaje 215 ha yettiɗo ɗo gonɗen 2023. alhamdulillah. kala alarba yewtere buuɗal yurmeende ne suuɓi artude e gurdam galleji ɗi ha tenti dewle ɗe. jeyno sababu ko rokkude rewɓe alarba kala garene galleji ɗi kaalen kene deña ɓerɗe mabɓe, kene sembolina ɓe heddade dewle mabɓe, kene rokkaɓe sembe wurde galleji ɗi nde tawno wona hunde wemde. ene jogui woni galleji ko kaso tan, ene jogui kaso ene yaaji kaso to banggue haala, kaso to banggue jeese, kaso to banggue hiiɗede woni gueɗe nde tawno ko kamɓe koɗi e nder galleji ɗi. rewɓe noon so keewe galle tan guttu heewat, caɗele kewat, tikke kewat, kareli kewat, ufno heewat, ŋooɓo heewat, ñirɓo heewat, ɓiñaali kewat, ciiptaali kewat, fof heewat hen. sa ɓurani wonde jaajƴo ɓernde sa woni ɗon a tampat. ɗum jeeyi sababu noon ne moƴƴi e kala sa gurdam galleji ɗi kaale, kono kadi gurdam dewle ɗe ne kaale, saabu woni worɓe sa naati juuɗe mumen ko kaso, woni rewɓe kadi ne woodi sa naati juuɗe mabɓe ko kaso. ɗen gueɗe pop ko gueɗe jarɗe haalde nde tawno ko hunde wuurande beele yimɓeɓe mbawa yiitade koye mumen ha mbawa taktade ko guuri ko beele guura goɗɗum e moƴƴere. no neɗɗo faggorto jawdi yaaha faggoyade ene wawi faggitade gurdam moƴƴam hakkude e joom galle mum, hakkude e joom suuru mum, hakkude e ɓesgu mum, hakkude mum e hoore mum ha fewta. kala subaka haade men arde yewtere men buuɗal yurmeende hande eɗen gandi ko ñalawma rewɓe innira e nder windere nde, kono kala ñalawma garɗo ko ñalawma rewɓe. tawno debbo ko cadeau mo Allah rokki worɓe, rewɓe ko kadoji, ko jeenale moƴƴe joɗɗe ɓurɗe yodde fleur, ɓurɗo yodde jama, ɓurɗo yodde marjane, ɓurɗo yodde lu'lu, woni ko jomiraɗo rokki ɗum worɓe. sa yeehi to deftere Allah teddunde rewɓe ne jogui toon suratu no woruno, simore no woruno, kono kadi kala nde haala aljanna haalete ko sukaɓe rewɓe yoɗɓe, sukaɓe rewɓe yoɗɓe, taw ko ƴolnuɓe welɓe laarde, ko ɓen goni aduna, ko ɓen gontarton to lakar to, kala mabɓe mo jomiraɗo rokkinade aljanna. nde tawno gurdam gorko sellata, moƴƴata, yoɗata, fewata, yahata gaga debbo. so worɓe foof jooɗima debbo goto joddima mabɓe, jewte mabɓe mbayloto, jonde mabɓe wayloto, gonka mabɓe wayloto. kono so tawi ko kamɓe tan debbo joddaki e mabɓe noɓe jiiɗi fof mbawi wade. galle ma so debbo woni hen
kala ñande wo ɗanni kanko debbo o accuma waccirma e sukaɓe ñande hen an gorko cikkata ko ujunere hitande on ñalawma go way makko ko ujunere hitande gurdam debbo e rendo men wona hunde famɗude ko kadoji mawɗi ɗi Allah rokki en yo Allah rokku en enen e worɓe ɓe yiide ɗiɗo hen kadoji ganden ɗi kadoji gona piyeteɗi gona bonneteɗi wona daseteɗi ala ɗe ngal teddungal ko dondetengal ngal bonnetaki ngal yeɓetaki ngal welsintaki ngal duppetaki ngal ufnetaki ngal ƴettetaki ngal yennetaki ngal hoynetaki ngal hoynetaki debbo ƴettetaki yennetaki ufnetaki fiyetaki gufetaki guijetaki no way foof ko debbo ko teddungal ngal Allah rokkuma Allah rokkani gorko debbo Allah rokki debbo ko gorko ñaagoto rokke debbo ñaagota ko rokke ko gorko ñaagoto hayso debbo yiɗi ene zeni ene hamne mum ñaagade wawa en wawi wadde peeje foof goɗɗe ha tinane ene yinma kono wawa ñagadema gorko noon kañum wellita e ñagade min dokkima ko dokkal ko teddungal dasetake rondete en jii hanki discours mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hakkude makko e rewɓe iwɓe yoga jokli Sénégal toon to Grand Théâtre o arti ko darde debbo e rendo darde debbo e galle darde debbo e suudu debbo ne jogii darɗe 4 darde debbo e nder suudu darde debbo e nder galle darde debbo e rendo darde debbo e gorko ɗeɗo darɗe fof debbo ne dariɗe sabu rendo men ɓuri hen nunɗude ko rewɓe kala koɓe kalfina ene nunɗi hayso ko jawdi ma an gorko kalfinɗa debbo heewani o ñaama jawdi ndi so wona taw a rokkuma debbo kala ko raddoyi heewi artirde koye galle waɗay hoore mum waɗay sukaɓe mum ñanta suudu mum ñanta cuisine mum ɗum firti noon gurdam debbo e rendo sabu debbo so naate rendo ɓamtat rendo sa yehi to jeereji to sa yehi to sardiŋaji to sa yehi to jeygu ngu sa yehi to cuɗari ndi sa yehi to bangeji ɗi ma taw rewɓe ɓe ne daari hande ene lomti worɓe ɓe e galleji ɗi darde mabɓe rendo famɗani kala wawi wonde to rendo culture so rendo pinal so rendo golle kamɓe ɓuuri en suusde fuu fof kamɓe ɓuuri en wawde gollade ɓuuri en jogade jiyande ɓuuri en timmude to banggue nunɗal e golle en jaɓat tan wona ko Allah rokki ɓe ko hunde mawde woto famɗinen ɓen potani famɗinede Allah famɗinani ɓe itti tottima an gorko wi ko teddungal ngal tokkumami wawi weltindema jalnuma mosnuma itta tikke ma itta caɗel ma jibiɗanma sukaɓe ma wonay galle ma ne ñaaƴa ko cuɗari mawdi wonay galle ma ne daago ko cuɗari mawdi wonay suudu ma ne sinkuma ko cuɗari mawdi wonay galle ma ne renanma ɓesgu ma ko cuɗari mawdi ngal ɗo teddungal ngal jomiraɗo rokki ɓe rewɓe oto falkisi wona hunde fonde falkisede yo Allah rokku en yiide koɓe mbaɗaten ko eɗen ponno yaade actualité ji kono hande en ñaguima yaafuya tawno actualité hande ko actualité oɗo ñalawma kono ko ñalawmaji e ñalawmaji ɗi Allah rokki debbo ñande kala ko ñalawma mum heddoto noon aduna o wonti daɗɗude wotiri kala actualité garɗo en jaadat hen alay saago jaadene jamanu ñalawma fof ko ñalawma rewɓe kono ne jogii ñalawma wullitade no comme ñalawma kala ko ñalawma ziyara kono jogii tan ñalawma cuɓaɗo lewru fof aɗa wawi horde kono jogii tan lewru korka waktu belɗo fof aɗa wawi julde kono ne jogii tan waktu mo juulata ɗum noon ko ñalawma cuɓaɗo haalde probléme uji e caɗele ɗe ɓe guuri wona ñalawma mo poti teddinede
ala ko ñalawma poti darade ɓe kaala caɗel ɗe ɓe nguuri e golle ɗe ɓe nguuri e galle ɗe ɓe nguuri e suudu ɗe ɓe nguuri to banggue viol to banggue golle to banggue fof saabu koɓe ɓuuraɓe doole wone banggueji fof ɓuure doole tooñe fiye waɗe viol rutto kadi yaltine galle ɗe gueɗe kala ne mabɓe ɓuure doole waɗe viol sa haali mi warma ɓuure doole waɗe viol woto haal tomin jaltiɗo ko hunde mawde hulɓine ha hula deeƴa ɗe gueɗe kala ne heewi ɗum noon ko enen ƴeewata hol pele ɗe tafeten ha mbawin wurdude mabɓe gurdam moƴƴam to eɗen paamaniɓe eɗen garta seeɗa e gurdam rewɓe ɓe ha tenti noon darde mabɓe eɗen duwono eɗen jaara mamiraɓe men jinnaɓe mumen e jinnaɓe mumen saabu mamiraɓe men dokki jinnaɓe men neeti e teddungal e gurdam haaɓe goni rewɓe yodɓe e nder windere yumiraɓe men dokki baniraɓe men rewɓe neeti e gurdam haaɓe goni hande rewɓe yodɓe e nder dewle e nder windere kono hey mon baniraɓe rewɓe onon ne de oɗon jogora wasde yonnude ko yumiraɓe mon dokkuno mamiraɓe mon dokki yumiraɓe mon jatiraɓe mon dokki mamiraɓe mon jatan jatiraɓe mon dokki jatiraɓe mon ha yettima mon turu en holɗum needi suka debbo hande oɗon mbayla kala yumiraɓe men no mbano dokkimon waade noon bete hande ononne ma on dokku sukaɓe mon waade no yumiraɓe mon mbaɗi mon ndentoɗen ɓoccuterede sabu hande sen daari yonta hande o ko jibinte hande ko bete ɓe janggo maɓe jogo darde debbo e nder rendo men holno rendo men wano hanki e hande ne haaɓe hanki hande mawni hande ɓe dokke sukaɓe needi debbo dokke sukaɓe darde debbo kolle sukaɓe debbo saabu hande o en gare saaha mo ganduɗa sa resi debbo ko ɓuuri hewde kalten majorité o sa resi debbo a yimo de ujunnaje tati nani joni noon ɓayde hande ko kikiɗe mi yahat mi sodoya tew walla mi sodoya liɗɗi ndefen walla ala en jahade restaurant o wiyama ko jeyna restaurant so fini janggo yima addu ko coden liɗɗi walla tew ko ɓuuri hewde majorité o kalten jangguine sukaɓe gurdam aduna sukaɓe rewɓe hande majorité o wonti yiɓɓe kala saaha ñamde restaurant sa fini mbiya hande de mi ala ɗum ɗo addu ko coden ration taw ko coden ɗon ko ɗum watta to temedere ujunere nani walla 600 000 nani walla 1 million nani ko jiɗɗa leeso walla jiɗɗa komi tottuma gollorɗa no sodam leeso moƴƴo wonde almoire ne wonde coiffeuse muɗum au lieu jomum suɓo 500 000 waɗa tabal mum moƴƴal ene yeeya walla sooda frigo mum moƴƴo waɗi hen glace ene yeeya ɗo ne hitande soodana hoore mum leeso rutto kane jokka golle kono ala yiɗi ko yodde yiɗa golla taw temedere ujunere nani comci nani ɗum ɗo nani kono holko jiɗɗa bete jiɗɗa ko gollade walla jiɗɗa ko ñantade jomum amin jimmi ko sodde comci
walla cuɗaari. Kollen sukaaɓe orientation moƴƴo faade geɗe ɓamtooje. Leeso no moƴƴi so naati e suudu ma tan ko ɗon haaɗata koye leleede. So ɓooyi ngo bona heddo aɗa rutti ñaagaade saabunde e paɗe e kosam e kafe e geɗe baatude noon tawa ala hay gollal. Njiya ɓeya waɗoɓe débrouillé mbatta dañande koye men tawa ana dañata gorko ma ko dañatno ko usto caɗele ngara hakkude moɗon. Fof ko caɗele jarɗe accude haqqille oɗon ñalawma. Darnde debbo famɗani e rendo. So tawi joom galle ma ala doole mawɗe ɗe wawi suurdema kaddi gurdam aɗa wawi wuurde makko, so hokkima hunde sakko peeje wadde takalta pilta holon ndiwnirta kono ɗo cukalon. Sabu alhamdulillah ɓuri mantinade ko gorko maayi acci debbo mawnini sukaɓe ha diwni sukaɓe. Wona ɗum ɓuri hewde rendo men. Ɓuri hewde e rendo men minen min ganda baabi amen maayi guewe min pamɗi kono ko neeni amen heɓɓiti amen. So ndungu ari ko neeni amen daroto, so waalo ari ko neeni amen daroto, ko neeni amen ñamminta raddata yarnata, wonti baaba wonti yumma wonti fof ha sukaɓe diwi alhamdulillah ɓe dañani caɗele. Kono caɗele ne keewi ɗo yumma maayi acci sukaɓe acci ɗum baaba, sukaɓe lori lepti sabu baaba ne jogui lomto kono yumma ala lomto. ɓayde yumma ala lomto heyma an yumma hen to ittude halis ma mbaɗa cuɗari e leece e comci taɗa fonno wadde gueɗe takalta pilta ɗe mbawɗa wurnude hunde ha woɗɗo nanguɗa. janggo so aduna satti tawon ko mbawɗa, saabu aduna fof ne hen, dewle ɗe fof ne hen. ene weeli tan hande aɗa resa janggo ne metti aɗa seera pata galle bamma. Donc miijo avenir ma e avenir sukaɓe ma e avenir dewgal ma fof ne hen. dewle men ɗe ɗe ngala garanti hay seeɗa, ala foɗo ɗe ɓaari haynoko. ɗe ɓaari tan ko eɗen ɗo se natti welde ceerten, sen ceerti an debbo duttirɗa ha zéro, gorko kañum ko ɓenni. gonga weeli Allah wona enen fof ken jibinɓe sukaɓe rewɓe koɓe mawnoɓe koɓe reseteɓe, woni hen ko resaɓe ko mbatten ko en jiiɗaɓe mbaɗe ɗum. donc alay saago noon juri ɗum no moƴƴi. debbo ko waɗe galle ma duuɓi capantati ko pap sa serimo tan o hootat o fuɗɗito à zéro gurdam men. ɓayde ko noon an debbo aɗa wurde joom galle ma aɗo belti. en miijaki ceergal en miijaki haydara kono koye gurdam aduna jeeya. en miijoto maayde, miijoɗen ceergal, miijoɗen ko moƴƴi, miijoɗen maayidude, en miijoto pap so hoddiro Allah ngo ari kam tawon ko mbawanɗa hoore ma ni foti. taw wona ɗo ruttito ha zéro wonko mbawɗa dañi bitigel ma. bitigel ngel kam aɗa wawi wadde takalta pilta ha ma hakku ɓiyel maɗa, mbasa ñokat to bani en worɓe, mbasa leptode rewɓe mabɓe, mbasa leptode ɓiɓɓe mabɓe, mbawana hoore ma keɓa e cuurel ma. sa dañi gorko ara waalo walla so tawi ko gorko jiɗɗa hoɗo ɗon kono hoɗi koye galle ma. walla wona noon. ɗum noon ene moƴƴi ballen sukka men rewɓe noɓe guurde dewle e noɓe guurdi caggal dewle. ene moƴƴi ballen sukka men rewɓe noɓe guurde dewle e worɓe mabɓe e noɓe guurdita ɓiɓɓe mabɓe caggal nde worɓe mabɓe maayi. ko hunde jarde accude haqqille. ɗum woni vision aduna, yiyande aduna. ɗum woni haqqillaji ɗi Allah rokkata neɗɗo yo yi hunde haqqillaji moƴƴi, ɓerɗe jiyoje hunde. hanki mawɓe men, mamiraɓe men, yumiraɓe men ko tampunoɓe no fewi. tampere mawde, kala tampere ɓe tampi alhamdulillah. ko tampere mabɓe, barke mabɓe natte men. kala ɗanniɗo hande nanata haydara, wona français, wona anglais, wona arabe, kono artira jawdi hewdi wonde e nema. ndaare rendo men ngo, neɗɗo ɗanno nanta haydara aɗa wuddirɗo bitikel, wadda hen takalta pilta par ce que nde harde nawani hay mbuuɗu, wadda hen ha watta neldude ration, nelde dépasse, resa hen, maha hen, wurna hen galle mum. ɗum wona yumma yal koye yumma yalti. yumma ɗum yalti ɗum koye tampere warñande o ɓirte hoore makko.
jiida hande jannguɗa heɓi diplôme wona jannga heɓa diplôme ha heɓa diplôme heɓa grand place ɗa ene jawinen simmone ƴeftodire ne yeddodire jurniɗen yummiraɓe ɓen yo jurnit yummiraɓe men hande sukaɓe ganduɗa kelni tan ko gueɗe nayyi kelni ko doole juuɗe kelni ko doole becce tolni ko dote sport tan yo ɓuttit tawne janggi ayɓe diplôme ne heeɓi grand place ne jooɗi yeddodire politique so bone waɗi mi yalta ɓoɗo yeddodire kaaƴe mi hulani haydara yurnito to yaltito yurnito fanude o yaltudu wona yo Allah yob mamiraɓe men e yumiraɓe men jobdidi Allah yoɓiɓe ha ruttiti e men barkinɗen ngam barke mabɓe sabu ɓe pinanno ko gila daaɗe gadane nana boɓi ene dilla holkoɓe unanno kafe ɓe unata ɓe gona koye unde ne mbatta condi ngam yerwate lacciri subaka ɓe mbaɗa karaweji subaka ɓe gummo ne mbaɗa kafe subaka so yimɓe jari kafe gayni o fitta galle o loota sukaɓe baaba galle roƴƴi yeehi o wona ɗon hawa regla galle o haw anda galle o ɗo dari o ƴetta kaccitari ndi o tawya baaba galle o to guesa to wawi wonde foof baaba galle o ara less lekki wonay haccitade kanko o ƴetta jalgo o lomto baaba galle omo rema omo dulto ha on gayna o rutto omo wooca omo suɓa omo itta hen wona gueɗe o duusa baaba galle o ɓe gonda ɗon ha caggu yonta o tenoya o wattay ko itti ko wo rondo o arta galle urto e sagginde nde baaba galle o arata o caggu ngu woɗɗoyi so saggini wo gayni wo ɓattina kamɓe kala ɓe ñaama ɓe gayna o rutto e fewjande hirande hande rewɓe kañum pewjata hirande wona worɓe hewɓe jaltini juuɗe men e kirale hirande ko debbo hande fewjata ɗum bottari debbo ne deppi gorko ne deppiso worɓe hewɓe hande deppisto tan ko bottari hirande guitti en juuɗe mumen hirande ko debbo waɗata takalta pilta ha moƴƴini hirande holko hirtete hande ko debbo waɗata takalta pilta oɗon gandi ko kalami ko o sippiray hirande he ha hirande defte law beele sukaɓeɓe leloyo o gayna o rutto e rendinde kaake en gurduguruji en o werta an babagal aɗana hara ɓooyi o arata lelade ma ko taw ko tampuɗo kanko kadi aɗatoma ummade ni mawɓemen goruno aɓenen to guppol aɓenen to ƴogol aɓenen to sardiŋaji aɓenen to guese aɓenen to katane aɓenen to sukaɓe aɓena to ma an baba galle o juuɗe mabɓe ene partout e nder galle juuɗe mabɓe ene partout e nder hendu on mawɗo debbo gurduɗo ni hen ko on ɓiyum hande wonti lamɗo mawɗo walla galo mawɗo walla jimeteɗo walla inde mum gandaɗo ko on rontini ɗum ɓiyum ha ɓiyum rontini ɗum ɓiyum hande alhamdulillah jamanu hande o Allah addi robiñaji ha jetti e nder galleji ɗi beele hande wona rewɓe ƴooga ko probléme Allah addi robiñ ha yetti hanki ko subaka a ƴoogoyat kikiɗe a ƴoogoyat hanki subaka a ƴoogoyat kikiɗe a ƴoogoyat hande Allah addi robiñ ha hunu ko londema kono beele ɓe gummoɓe ƴooga kadi ko caɗele jeunesse hande o hol jontaɗo ƴoogde looɗe ngala ndiyam yawno ƴoogoygel robiñ kuppani eyi omo rewe internet o no jibinoya janggo kene barkina hono no bamum ɗannori nanta haydara addi ha heewi nana école ene janga ha heɓa diplôme mbete wonko jogori naftoyde hunde jarde accude haqqille musibitiɗo hanki yumma ƴettanno ko beignoir yaha ƴoogoya o ƴoogoyat subaka o ƴoogoyat kikiɗe o hocca wowru makko o faya caggal wuro o ñalla sokkude e sottude ñaande ha watta ɗum lacciri hirte o tenoyat o wuppat o fittat o defat o waɗat foof tenala hen kala ko ɓatti jeere ala ni o yahata ko nambuji to ɓuuri woɗɗode ƴeewoya ligguimaji ni woni gurdam makko
an hande Allah addanima robiñ ha e nder suudu ma beele ƴooga londe ma ko caɗele nga meela aduna nana warma. Allah addanima maaro sotta ko dutta ko ha laaɓi nanɗon ne wonde gawri wonde foof heege nana warma jaɓata wadde gosi e watta haydara. tarode ma ne fewna ha feewi hanki koma kocca satal jaaha ha nder ladde so jamma so ñalawma donka lawƴude ha laaɓa. on holko jogo rokkoyde ɓesgu makko hande nguɗo ɓesgu hande ɓe holko mi jogori jibinande janggo rewɓe ɓe rewɓe ɓen holko jogori jibinde saabu barke koto banggue rewɓe. baaba wanjoto koye debbo debbo wanjoye ɓiɗɗo ko ɗon foof rewata ko nene liggoto ko barke on iway baaba naata nene o jibina ko barkini nene o jibina ko barkini ɗum waɗi ɗen kewide e kala saaha gorko ko ndiyam debbo ko leydi jibinta wona ndiyam. ndiyam so roosima e leydi fuɗat ko fuɗata ko so tawi ko leydi moƴƴiri fuɗata koko moƴƴi hokka ko moƴƴi yooɗa so leydi ndi ko maydi funnata koko maayi ko yooɗani ko soyɗi ko ɗasɗi. dekke noon yo moƴƴan enen kala ɗum woni fandare moƴƴere e mbadi moƴƴiri. ehe mon bandiraɓe rewɓe tinnoɗe dokke sukaɓe mon needi moƴƴiri tinnoɗe nehe sukaɓe mon koto kuule sukaɓe mon nehe sukaɓe mon ko kamɓe goni ngalu mon janggo ko kamɓe goni ngalu mon janggo. hande heewi kala nde waktu makkatul mukarrama yonti jeeta ko mamiraɓe ɓolɓe yumiraɓe ɓolɓe ne joli hen babiraɓe maayi ko ɓooyi holɗum ko ɓiɓɓe mabɓe nawata ɓe makka ɓiɓɓe mabɓe mahata ɓe koɗa hen taw baaba maayi ko ɓooyi yeehi. baaba ko duusowo en joguiɗo haɗata ko ɓuuri hewde e worɓe ko duusoɓe en joguiɗo kaɗata heddoto ko yumiraɓe e nder galleji ɗi ko ɓeeɗo henna barkinorto barke ɓesguji mumen saabu koɓe tampuno ko Allah ne yebtaɓe ɗum haadi ko adinde ɓe mayata. ɓiɓɓe ɗanno daña ɓe daña ɓatto yummo o ne ñammina yummo o ene ñanta yummo o ene jewta yummo o ne kajjina yummo o ene jiiɗa yummo o ne ɓuuco yummo o ne dippayi ɓiɗɗi yummo o tañiraɓe kadi dippayi mamiraɗo o taw baaba o yeehi ko ɓooyi maayi. ɗum Allah ne yoɓa yummo o e tampere mum o fofto kadi o welto ɓernde feera. saɗa yiɗi ɓiye dañoya ɗum neh ɓiye saɗa yiɗi ɓiye dañoya ɗum neh ɓiye. hande gueɗe ɗe kala mbahlitima sukaɓe rewɓe génération hande ene hulɓini ɓerɗe ha ganduɗa hay goto anda ɗo faya. ɗum noon tinnoɗe ɓattoɗe sukaɓe mon rewɓe woto kuleɓe e bonande woto kuleɓe e bonande woto ɗofteɓe e bonande woto cuureɓe e bonande. o yalti galle baaba galle tinani aha yo bamma ko tin o yalti taw kala ko heftimo wonani suuɗe giwen eɗen gueɗe payne gueɗe laftude saabu hande weeyo ngo irɗi hande mo hokkuma yeru ko wayno capital uji men Dakar Nouakchott Banjul Conakry Bissau Bamako jeeta hande ko grand dame uji mawɗi ne mbaɗa recruté cukalon nde won tokoso ene mbaɗɗumen e bâtiment ji mawɗi ene liggoro ɗumen ene ñanta kon cukalon daña haalis ñammina yumumen taw yumiraɓe ɓe ganda koɓe gollata. ene jogui won sukaɓe kala nde piɗi mbimami yeehi mbo jogui information mbaɗani yummo anda walla mboɗomi capital holko mbatta toon mboɗo liggo holko liggoro ha anda mi anda ko mbaɗaɗo recruté hande aɗon gandi kalami ko wona grand dame uji hande ne goodi mbaɗata recruté ko cukalon ndewon tokocol yaaɓe ha goppi jangde walla arɓe yiilade walla dogɓe dewle walla perguitiɗo caggal ne dokti ene jogui ne yeehi mbaɗum recruté ɓe nawa ɗum salon ɓe jonna ɗum ha yooɗa ɓe makki ɓe kolla ɗum darogal ɓe ɓorna ɗum pantalon serré body serré ɓe mbi ɗum holko ɓuuri ni
ɓe dokka ɗum pamatuji laabtuɗi ha ɗelka ha yooɗa ɓe mbatta yeyde ɗum worɓe mbaɗa ɗum appartement ji ɓe jeeyi ɗum worɓe ɓe gona ɓoosoɓe tawne ɓoori ha laaɓi ɓe gona gorko ara ɓe nelta ɗum debbo haaliss o ko patron o waɗata encaissé an wonanma hen tan so tawi kalduɗon ko ujunaje 6 an jeeyi hen ujunere ko an lelda ko an ɓoosi kono ko ujunere jeyɗa hen ko heddi ko foof fayi koye patron o so wona sa gayni on so weltima rokkuma boire rokkuma hunde seeɗa ɗum gandi ko kalami ko ɗum woni hande mbalkaji gonɗi e nder rendo men ko hunde hulɓinide holɗum saabu ken ɓoccitoraɓe neeti ɓen sukaɓe rewɓe hande holkoɓe jogori jibinde janggo holkoɓe jogori wonde janggo ko mamiraɓe men mbaɗe yumiraɓe men mbaɗe bandiraɓe men rewɓe mbaɗe ɗum e ɓiɓɓe moon beele ñalawma rewɓe o ne laato gonga e gonga ko ñalawma rewɓe ɗum noon tinnoɗen hen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en ndeɗo toɓɓere nde kalinɗo seeɗa kono toɓɓere sensible ko fate banggue grande dame uji hande waɗaɓe recruté sukaɓe rewɓe ma en garto hen jañoɗen won witto ngo manɗen en ɓooyi wadde witto en mbaɗine witto en 2017 suko debbo goto alhamdulillah hande ɗen jokkodire makko o mo mballuɗen ha yalti toon ha musidɗo goto ƴettiɗo hen audio meɗen wadde natal naggam alhamdulillah suko debbo hande o resama o jibini yettude Allah omo golla eɗen mbaɗa hen e kala saaha wittoji mantiniɗi par ɗiɗon fannuji saabu wona hunde wonde ɓunuto wona hunde suuyi hunde funñinide aɓene réseau sociaux ɓe keewi numéro uji téléphone aji mabɓe photo ji mabɓe aɓe mbaɗi disponible kala waktu mo jiɗɗa an a wawa andudeɓe kono kamɓe aɓe ganduma saabu saɗa ara aɓe jiima kamɓe kala aɓe gandi tonggode ma aɓe gandi numéro ma aɓe gandi fof an a wawa